So ndaneeri foltiima ɓaleeri, leelaani booɗal yurmeende feeri, feeñi e winndere. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, tabitɓe e weeyooji, ene ɗaɓɓa lappi pine ɓamtaare. En njetti Geno, joom booɗal yurmeende. Ɗo ngal woni puɗal, haa ɗo ngal woni mutal, ɗo mutal haa ɗo puɗal. En calmini moni kala innde mum e yettoode mum. En mbi mbaar jam mbaal ɗon, ɓiɓɓe fulɓe leñol, nde tawno ɓe ne ngoni subaka, ɓe ne ngoni ñalawma, ɓe ne ngoni kikiiɗe, ɓe ne ngoni jamma. Ko ni Geno fecciri ñalɗi mum e waktuuji mum, haa mbaawen yiitaade mo heen. Nde tawno aduna o ko yiilo banngo, o way kono waande. Leyɗeele ko ceŋiiɗe, naange ko yirlotoonge e ñiiɓirde muɗum. Kala ɗo nge heedi oye bannge wirno, wona ɓaleeri ari. So nge faandiima wirnitaade, ɗum woni ndaneeri foltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende feeñi e winndere. Moni kala sakki juuɗe ene juula ko wiyetee feññaange, tuma nde nge feeñi, yo Geno rokku en ñalawma moƴƴo malaaɗo. Taare ngenndi remooɓe, aynaaɓe, awooɓe, nde maaje men ngakkiti, mbaarudi satti, nde kammu men ƴeeŋti, leɗɗe kala oli, nde ladde oli, jawdi kala eggi, yoga heen natti jogaade ndi kuunoori, meeloori. Kedditiɗen e hokkere yoornde kos, sagataaɓe mbakki caawli, peri naati e keeri, ene taƴa keeri, ene kaalda peɗeeli, ɓe nanata yoga e ɗemɗe, ɓe meeɗa yiide wone mbaadiiji. Ɓe naati koye diƴƴe, ɓe ndewi koye laaɗe njoorndi. Yoga heen Geno newnani ɗumen, naati koye duule ngam yaaɓande keccol, ɗo ɓuri heccidde kala. Sikke alaa, ɓe njehi, ɓe njehi, kono haa hannde ɓe njooɗaaki, ɓe njehi ɗaɓɓoyde. So ɓe ndañi, ɓe ngartiray ngenndi remooɓe, aynaaɓe, kame awooɓe kala. Musidɓe tedduɓe, mi siftina on, mi tindana on, mi haalana on ko woodi hannde to lappol palol Daande Maayo. Ma jogo gabbe koppareeje seeɗa e poos maaɗa. Njiɗa dañde ko wiyetee mbaarudi ndonka, njiɗa dañde ko wiyetee tew ndonka. So ko gertooɗe, gootal kala ko 500 jarata. Joom galle guurdaaɗo, galle keewɗo yimɓe waawa. So wonaa liɗɗi yaboy, baraaɗi to Ndar Geej Daande Maayo, walla toon to wuro Mbuur. Yoga e majji ko Nuwaadibu, ngiwa haa toon to Nuwaksoot, njaaɓana lappol palol Daande Maayo. Yoga heen e nder jookli, ngenndi remooɓe e aynaaɓe, kalɗo fulɓe keedi, koma dase ruse, adde taw kay yoga heen boobi ɓoki haa fuɗɗiima ñolde. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ndeke haa hannde hokkere dogaani, holno mbatten haa ndiwen ngee heege? Ko seedanfaagal laamngal cer, mawɗo debbo gooto, o sahaa ɓiɓɓe mum kala ne ngone ladde. Wona kaarɗo cellal, o dumunna Geno rokki mo cellal no fotiri kala. O holliri o saha mo gonɗen ko heege nawata mo laakara. Nde tawno sa yeehi fongo maayo, a dañata mbarudi. Sa yeehi to jehere men, a dañata tewu. Sa ruttima e gertoɗe ne haaɗe, ngal kala ko 500. Sa ruttima e yaboya, daña ko wiyete ndogam sita. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, maaro e nebam, hamotako, yafnata reedu. Mburu piyeteɗo gile jamma, so weeti tawa yoori kos. Kafe ɓaleje yanta e kenal, kame nangue wulgue, yirlata ko hoore. Ɓerɗe kala ƴefti, mo jiiɗa kala gite mum nan mbaɗa cewti cewti, nde tawno ko kegaɗo. Wutta reedu ha heewa, wallitoro ndiyam ɓuɓɗam, e kala saha ne yara tufam. Taw ko reedu ngerata, taw kadi so ɓandu mum ƴeewama tawetake en diƴƴe kam e ƴiƴam, ala ko wiyete vitamine gartam ɓandu. Soko heege e caɗele eɗen gondi hen, nde tawno en jaɓani ruttade e ndema ngarɗuka mbaɗka barke ko fate banggue lijumaji. Saabu hande yaruɓe to banggue celle ɓalli ene kolliri ñamde kala ɓuuri wadde gartam ko kakol, kaake noon ne kewi sifaji kakoli. Ene woodi kakol ngol sippome, ne waɗe haako defe ha ɓenda. Ene woodi kakol ngol salat, fewne marñine, taw kadi ɓurtani waɗa gartam. Ene woodi kakol foolo, defe ha fewa fewne, ɗum woni koɓe mbiyata saka saka. Ene woodi kakol, taw kadi ko zépinière, ene yaade jamanu. Ne woodi kakoli e kakoli, hanki ɗi mawɓe men kutortono. Hande ko seero ɓolo, caggal nde mburuji kame maaroji. Tinni reedu, cawɗi reedu kala naati, moni kala natti famde hoore mum. Yoga hen ngara ko wiyete hémorroïde, nde tawno hémorroïde ne walla ɗum feeñde, ko fate banggue ko wiyete seero. Eɗen ñaagui Geno nde rokkata en jaam, rokka en ɓuural, jiitoɗen ko poɗɗen wadde guila en tardani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, huɓere terrage, ko jamdi ceenal wondude produit biyeteɗo ciment, kam rendina waɗa e nde ɓoodde wulnde jaw. Buuɗal yurmede so feeñi ha darima e nangue hoore ne wuli jaw. Tappa tappidayi hendu aroru, taw kadi ko kelle keneli gulɗi jaw. Ene fiyay ɓe hoɗɓe ki nguli. Nden huɓere ne yaltina tooke nguleki mum. Ɓanduma ne yaltina nguleki. Caggal koye nguli bonki gonɗa. Aɗa ñaama ko natata e ƴiƴam ɓanduma. E kala saha aɗa seɗo, aɗa fooƴa, aɗa furɗa, walla ni aɗa ɓuttiɗa, aɗa faggo kette kette tew, taw ƴiye ma pesata haydara. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko ɗum woni gurdam men. Yo Geno wayluɗam, duttoɗen e ndema, duttoɗen e gaynaka, duttoɗen e awo. Berten juuɗe faade laamuji men, lappol palol dande maayo, yo manantali uddite ha yaaja, liɗɗi naata, diƴƴe naata, ha kolaɗe kala keewa, kuɗoli puufa, jawdi kala wuura, awo arta ndema wonta, daña nguura jeeri kame waalo, kunori meelori watta yaade dow jeeri e waalo. Liɗɗi gaweteɗi e waalo, ndega ha paya dow jeeri. Moni kala daña jam, dañen jam jiitoɗen koye men ɓiɓɓe fulɓe. Ganden saha o satti faaɗi heege nana laya, nana laya, nana laya. Caggal moni kala jogi ko sakiyel muɗum maaro e bidigel mum nebam. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, gena joom buuɗal yurmede, yo rokken ñallude e jam. Giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jam ñallu wuro e ladde.